miɗo namni holko waɗi e mbawata reguilande hoore meɗen probléme so wona laamu yaaha te ganden hay laamu e woodi meyruɓe woodi meyruɓe ɓe coglani hande wiyeede kaari en e gadda ɗo mi lebdi ɗum e gendarmerie goto koyo wata on cikku ho gimmagol ɗo tuusur yahaaro dowri ɗo ceenoya toon musidɓe muɗum ɓe adda woɗi welani minen tuusur wona ko welani minen si on keɓino deguilirɗon to moɗon yettaki ga ɗum uyitata minen jobdi uyitata minen garaɗ ɗum ko walla enen pi wallana saabu enen pi ko en hunde wotere nde wonɗo woni ceɗɗo woni pullo kono noon bandiraɓe si a yurnitima a wawat ñagade joom maɗa beele ina jippinanama seeɗa ɓura an adunama bon e lobre fini weeti yo fini weeti joom hakkille ɗilooɓi hannde holko serndi jooma hakkille gulaali suwa tade ko a ɗaani sa a ɗanaki ɗo gonɗa fof hakkille ma aɗa wulla hoɗum bullatani ko jiita ko woni welanima ko jiita e leñol he ko woni welanima enen ñaagi laamuji afrique kono no ɓe tinnoɓe mballa en ɗelure keewi e laamaɓe wonaro awoɓe wonaro aynaɓe wonaro remoɓe wonaro diine l'islam wonaro diine keddiɗo heewi ko lurre keewi hen hono batten ni kam ɗum ko namnal hono batten ha mbo kala jooɗo anda kañi hocca hoore mum wonde ko wondi ko moƴƴani walla ala hono batten ha kawrintinen moƴƴe men ɗe jooɗo en darto en dartoɗen ha mbawen ittude ɗiɗo ganden ɗiɗo ni koye fedde iblise ɗi jeeya bandiraɓe enen kam nde jande holko nde nafarani tawa ko haareji rande ɓeydarani nde ittani en ɗo gonnoɗen hanki ɗo saabu ɗum ɗo ko coggugile kaari janggi way enen kam afiri jangde men de ha hanko e mbaɗanteni enen ne mbatta te enen mbaɗane enen mbaɗe enen mbattidira surtout musidɓe am fulɓe jande mumen nde nde woodi nde ɓe nafida mi wiya nde nafani kono e dow sappo foof ko ɗiɗo nde nafi heddiɓe ko nde bonnuɗumen walla nde bonniroya holko mbaɗɗen hay leƴƴi keddiɗi ɗi e daɗi en ne jangde e ligue ngam haɓanade ɗemgal moyengal e leñol moyengol hande ɓiɓɓe fulɓe gila puɗɗuɗon wiide abcd ha bakkiɓe ko lori im ko e ɓe bakkaki ko lori imen ko ha keɓɓe licence e keɓɓe nilsence e ha han mi nani ɗum portable nodduɗa ɗuma nodduɗa neɗɗo ma o jolfo toon toma wiya ɗo ko muna jot leeki e mi noddi portable e jooma o hesani norade heɓorani mo tonti kamɓe ceyar yemum kilisayi ita soto noola yeɓatu ñaato yaakili e bandiraɓe ha hammi nanani ɗo nodduɗo portable o yifat joomum seeɗa o heɓorani noddita tawa ɗum ko ordinateur o haali wona vocal ma o waɗi ɗum ɓeeɗano wona vocal o waɗi ɗum ɓe getima ha ɓaŋi gueɗel muyelguel jaahi nattinoyi ɗum toon noɓe ganderoon aduna o anda saabu hay tuba ko noddi ɗo ɗuma portable to gambia a heɓa ɗiɗi ɗe a heɓa jolfe a heɓa ceyar a gandi tuba ko ho anana o ananta kono ko ɗin lebte toon wona français o haalteni toon enen kam fulɓe ha nalaɗo keƴƴen so wonaro kasoro toon de en kewtoon kasoro en kewtoon saabu jande men nde ɓurɓe hewde ɓe ko kippori goɗɗo ɓurɓe hewde ɓe ko kippori goɗɗo woodi noon janguɓe cantintoɓe kono ɓurɓe hewdeɓe koɓe kippori goɗɗo ari e o saa mo duuɓi capanɗe jeego foof woodi hersara yaade ɗaɓɓoyde hay kayidi saabu ko ɓiɓɓe ma gonɗon walla ko miñira koye ma gonɗon
ben do pour dum ben do do obira fi dum ngardo hambe pewna kayton gokkama ko kayen nyaagino Allah ya Allah okkuminen ligge Allah okki dumen ligge do be ligganto lenyongol ligganto afri bandirabe ko do jaara e biro jottiya ndaroda tawa jom je supportable lebda e suka debbo goddo tawa dum wona dans les services dum ko heure de la service ko mo lebata don ko wona service so nulimo dum dum ko toni o service so wonto a ndaroda ha boye wallina portable mun wudara won artoya wada ma don trainé seda nangama kayton wugino gol da wiyama gol koni te o ko gore ba ma darido dum wadi non Filipar burbe hewde be jaara retraite jaara ko regret sabu wullinde wobbe hande taggal Allah en laado mi wi yon ko laamu dum hula han ko laamu bura hulete Allah do wi a njulen koren ngaskoden kajjoyen si en kaddani muddode no wi a e dow temedere fof wadi dum ko chapantaro chapanje dumbe hankori dum wadde kono ko do corona ari wi'a goro da bamaski ala bo ala ari ko lamu hula wana Allah wana dum nyaw hula mimmi wawanno wonde ha yawra mi yaha jemma mi murani hunu kanko sabu nyaw dum ko Allah tammi kono ko lamu dum kulmi baybe nangi ma be dewna ma lawol mu engol wana lawol lamu gol de lawol mu engol sabu ko nangi goddo do damal mum galle do e bari udumere mum galle de lippi dum do nabi dum uddoy dum yomni dum kale dum ko lawol ma wa iran e do jangudo qur'ana andi don ko Allah wi ne laado wi hora hawrede do mu'en on ko qur'ani im ko jangi on wona qur'ana jangi on ko qur'ani im ko jangi kono jangudo qur'ana di fori hulde Allah hulirse ko e koddigal gona newido gona dejjo gona pamdudo firina on san jula dewa jomma anchodi njanguda fatia pandira hayne do ko fatia tan firiha fatia bolo o pirda ran ngandua ko Allah wido do ra jari hulde Allah wona hala kala ayo kulfu Allahu do Allah andintama kan jibinani jibinaka ala inna ala ba ala bidu kan wahidun wire Allah kan tagi o asaman kan tagi ndi leydi wadi do di pudi wasitem min de leydi ndi wadi gulumbi wadi kaaje wadi gaide wadi maaje wadi chenal do fudale do fudane bandirabe do yoni kawase do yoni hulde jomu kono ala ko jangudo qur'ana o ya lura lurte do muen ha wona ha ko ciergal won don dum wona njulu won ton don ko njumu won ton o njulani de ko o njumanni waktu jidi joboron ni di mi wiyani on Allah jabani de sawmi anda jabani di do mada kono ko feñi ko dum wona non Allah wiyo bandirabe enen nyaago laamu dum enen nyaago laamu dum ko ni laamu dum ko min tori on wodi ko jangnde wadi e laamu yi wodi ko population go watta e laamu yi ko jangnde watta ko janga ha keba seedan kagal laamu bangama wadama dula wayo police waya gendarmerie wayo préfet wayo gouverneur ni do politique wadani ni jom ko jangata heba dum politique wadani kono gila e maire e député be do be mido sikki be ko chowana ha minen jidi kari minen jidi kari ha biya kari Allah okki dum ko dabbanno ko sita yodira
no laamu wallu en na ɗi probléme ji giwri e nder dowri e walla e nder tagore nde corona o ari nde laamu ɗum ko wodani ɗum ko yetti ko ɓe gandinno yimɓe ɓe yaati ɓe yimɓe ɓe ɗi laama ɗi mbawa neɗɗo tawe damal mum galle ɗo nangge uddoye ha weeta yomne bo ala maski a nangge wedde e oro jomneɗa coɗoɗa damal yo damal waɗa ndiyam fottano bandiraɓe fottano e dow lewru fottani ɓe kulaka ɓe kulano bandiraɓe hoɗum waɗi noon enen probléme oto dowriji men to probléme jargaya wona duuɓi ɗiɗi régulani ha duuɓi tati régulani hono minen laamaɓe mi mbiyo laamu ɗum sali minen wallude saare nde yonani teme ɗiɗo neɗɗo nde feccodira ɓe mbiya min paalaka oɗo jarga ɓeɗo mbiya minen kala mi paalaka wona lurda ɓeɗo ɓaga jawɗele mumen nde pasa jaaha laamorgo gokke kayri wiyeyo si allah jaɓi min nodira on yontira role walla lewru aro garta ɓeeɗa kala ɓaga jaaha jalto gokke dad ɗi dadji hakkunde dadji ɗo ɗo lurral ngal jibini to dowri ɗo ha min korima faamodirde tami jogorani faamodirde uddede kaso fawe alaman on kaale naɓeero kees ɗin ko jogori ɓeydade saabu min jogorani nanoder ɗon ɓenni bandiraɓe yurminima ha hulɓinima kala hersinima e dow leƴƴi goɗɗi hersinima e dow leyɗele goɗɗe wono yi lure ka en alaɗo lure mbatta wonaro julɓe mi haaldi e sehel am balanto goro mo guine bisa o minen kaala e ɗemgal kiriol won minen no carniranmim mi inni allah e sarane he ɓoy kam o mo guinnetao ka fonnomo wallinde a ɓoyimo wallin ko wallin on saabu on ko probléme jirangaddani o mo wi o balanto o kaldumi mo wi o ko mboni nani pulaar mbo woni andi ko haala o kono noon koy eɗemgal kiriol min kaaldi ɓoyo ñane o ñane ono moolo seyɗane kono seyɗade meeɗa iwde to galle mon to ñane o ñane onon mbiya allah dandu en iblisa boyo ñane o iblisa to galle julɓe woni boyo minen simin kaɓi a wiye minen jari kon jaam pukkiɗo e moto a wiye ɗi yari kon jaam onon kaɓɗo yo ko seyɗane e iblisa onon uuju billa minen seyɗane nadimo hoori o riwande ha seyɗade allah ɓoy num to moɗon nde minen alagaɓe seyɗane alaga iblisa alaga minen kala mo siwrani ƴaggata haɓerake kala mo siwrani yanta e moto ƴewde ko o jaabi kam ko woni hande enen ko lurre jumaji ɗi ɓuuri hewde ɓe kaɓani e keerol yo kaɓiro wuuro ɓe kaɓaniro wuuro yo kaɓiro jargaya ɓe kaɓanani jargaya yo kaɓani almamagal almamagal woni hoɗum est ce que almamina ido yaade alijanna almaɓe ɓe est ce que ɗi woodi ɗo ɗo allah wi o almame yaha alijanna walla holto nelaɗo wi en almame yaha alijanna koto ɗum haala e qurana koto haala e hadis si wona hadis anonyme ta wona ɗimin bindi ɗi minen rimoɓe ɓe ɗimin bindi ɗi han hayto nelaɗo wi o almame yaha alijanna ala nelaɗo hay goto ala mo wi a yaha alijanna si wona e maale makko ɗe mo waɗata min mi nani gandoni wiya rasul sallallahu alayhi wa sallam o fatimata binta ɓiɗɗo makko namninoɗo mbiɗum baaba holno gandiranmi allah ɗi weltani kam e diine amen o wi ɗum fatima tinno ƴeewa dewgal ma ngal seydina aliya so seydina ɗi jalanama allah ɗi weltanima kono noon tinnoɗa juula koora gaskoɗa ɓuddoɗa juuroɗa suudu kaaba aljanna taguiɗa ko saabu am kono mi hoolaki mino natta so wona koyngal ñamal ngal natti ha paari jeccimi ƴeewi nanal ngal pawmigal onñan tan kolotomi homi natat ɗo nelaɗo haaligol konngol an fi aɗa janggi qur'ana aɗa heewi bakkiji e ɓurni bakkaji aɗa welni kursayi ɓutti an ko histoire tan woni e haaju maɗa fi juma an est ce que goɗɗo ɗi hooli o ko allah nde waraniɗa
walla ko aduna ndewantaani ndewowo Allah e ndewanowo aduna o tinno den ka oden dum cersende dum tawa ko e kongudi kalden dale hare paske kambe nan ko jawdi men ni nyamere day ngala jawdi wona kala e ngala kawral wona kala e ngala diine celludo mi hayri jumaaji ko mi kayrudo haaro fuddodo min hayri bay min mi susani redu mi yida hare mi yida lurran min hayri di gilaro fuddodo min hayri di mi juula do larel am do larel am bewa ngel kala mi hattanani sajjade mi no jogi larel karba karba mi wallina ngel mi salligo e boliru amme mi seedo jeweteedo ala si wona Allahu nilaado makko Muhammadu Rasulullah mi yaha mi yoɓa wattu am mo mi habbira mi juula mi waɗa fatiya e simore wotere nde mbawmi nde nden kam mi warande ko nden tan mbawmi nden mi warande fatiya e simore ɗo kammi ha mi maaya mino ɗon mi hayri ndente lurre ɗo rentayo Allah inne nelaɗo inne ha noppi maɗi kewa cakorona mo kala hocca ɓande lema mo heeri o min gooɗi ɗi punti min gooɗi o gere tinnoɗen ballen ko emen wota ɓaren bone o pi e laamu e jogorani serso e boneji jotteɗe miijoɗe nimsen ko mbaɗɗen ko e meɗen ko nimsen kalan cifoɗen neɗɗo jooɗo e saare ɗo mawnuwa walla ɗo jibineɗa saabu ko joni fulɓe keɓtani batimanji joni pullo heɓtani e saare duuɓi noga ha capantati ɗum wayri e fulɓe fulɓe ko jagaruje jibintaɗo kurbaɗo tusuɗe cottine no fulɓe mbano wadde noon ful min mbiya fulɓe ɗi mbeɗi hakkille kono koɓe lawɓe wiye mawɓe law mbelno hakkille mbelano hakkille de ko doddundu yewno min goni kankari kunda duuɓi joyi min giwiɗo min jeyiɗa o duuɓi tari min giwiɗa o min jaa mbi mbattindina mbiya kaari ko hira jibina joni no gila pullo natti dodde hakkille o welani wayi wa rawanduɗi minannan yiya rawandu e yaaji hoore kala ko waɗi annabi wona jaajo a horde yaawi waali kala mbalɗoga yaa yiya ko arsa awa ɓen mawɓe ɓennunoɓe ɓe an ko ɗo jibineɗa miijoɗa ɓe aɓuranoɓen inna aɓuraniɓe ba aɓuranoɓe yidde aduna ɓe mbalima maayi ɓe ndeƴiɗo ndeƴiɗo ko a gabboroɗo ɓe ha an ɗo yonanima te ɓe mbawno wurde gaddani firina mi hokka on yaru saabu neɗɗo koro haade dawde guesa jananma dawaro guesa mumto mi hokka on yeru to amen ca e amen mi hokka yeru kudora mi meeɗi on haalande haala kudora joni miijoɗa noon kudora hay siɓe kewano ɗonna ɓeɗo mawɓe ɗo gonno minen mi mantaki ɓe meeɗi yotta tribunal walla meeɗi muɓɓude concage sambaru jarga bambe seɗɗu bambe famana montan kande dema ñakudu gaña masa mamadou sama ñonkoli juma sidi ɓe en e woɓɓe e woɓɓe ɓe mi innani ɓe meeɗa darade gendarmori mi wi noon ɓiɓɓe mumen ɗinto taniraɓe mumen ɗinto mi wi noon te ɓe ɓe gendumi ɓe ala janguɗo école ala janguɗo gurana ha jofni si antin seeɗa ko yi fi tubako ko sambaru jarga ɓay o yahi guerre 14 18 hay 35 49 andi o yii ko wiire tubako kono heddiɓe ɓe ganda holko woni tribunal holko woni gendarmerie te ko ɗo ɓe mbanno géré gurdam ɓiɓɓe mumɓe e rewɓe mumen ɓe cukalo mumen koñe koddigal mumen ngal ɓe kaɓani te nayi gonno beyi gonno baali gonno yakkoɓe gonno ko yakkere gonno kono wonnoɓe kulno Allah ni ɗiɗo mbaɗano hande ko ɗo ɓe jawrini ko si mi yahi gendarmerie an heɓoto ɗon mi arta yeru ɗo amen bamba dinka mi arta ɗon ɗo sama dado en gonno ɗo sam fuura en gonno mamma salle en ɗo gonno mandu en ɗo gonno
sama yaaye len do gonno temba buware en do gonno dulo balo en do gonno bandiraabe do keera jaman ka wonno do mamma saliu kande wonno meedo be ginnumi do be wodi meedaano sokede walla meedi e wodi min no windude sarafika medical walla esko hebe e wodi keso ino do goddo ha uddoya bi e ala te alaano hebe be meeda waddude gese goddo uddoya be meeda waddude e faro goddo uddoya be meeda waddude fi kero goddo uddoya dewgal waddani be ha concassion general mori altani men concassion jahi bandiraabe ginnumi do be le kala ala janguro burana ala janguro ekol on jamanu bo be kawruno ko dental jokkere en dam faya bone mbado wo fabbi jango nodide don han jom wiyama ko kaynimi ko si wadi jom iwa e de sare ko kaynimi ko dum ko hakkil hayno rodum hande hakkilaji di ko maynes bor vitale chef dum kaynoro kaynido dum hakkil munno ko nibbudo guddado te o wawta lawlinde ha ila yawmi din heddi manon on jaman kala do min palano gew mi biya ko romi njahi to bawdi perero ko tonto muen jokkere en dande tondo min kala do mbaggu fi e reno jokkere en da wonno don kala do bawdi perero mi yando di piya kado jokkere en damala kono ko to murno bay ben tan bawanno bande nagge muen nge ndulano nagge ha becce muen de garto loddira nagge nge yimbe janan be gare pije nyamo nge labrede du murdo waddeno Allah nabi hen dineji kono nabi rani dine yo on kabde woni ko jama o weydi hakkilaji di he berde de meydinaka wonta gonga wonta dine woni ta ko on jumanni ngaccen de hare ko digal nguyrende si en kawrido e dine l'islam ala foko en lepta ala foko en kalta bo kala fellita kan ali janna mahere ko wanno tuufe fus mere meddende mes mun nangu jikkuma hamadu busiri wona windi la burdiko bo wino fitandu wadane karafe si wi inaba maro ladderoa ngasida do mi lawol bandiraabe woranga bode ko welani pitali men de ko maden bayno min felliri pellet andube be toñani ko gonga be kali windube be binnudo laddari o otoñani ay ko sariyan sariya laddo mo wadi boyi wara banko weli fitanu ma nduko ayye boro ngurndamma aduna e lakara wara abbor neddo sabu jogal sabu jawdi so abbori neddo dum tatabal ma dinengal ko nil hay dimmangal kala bom ko nil tatabal dine tatan an o neddo gabboda ko sabu wallama kala ko julda tati didi keddoda nenno ngene be jangano be juultano di galano juma galano jamaabe be kay ko be burno en jokkude enda be burno en jokkude enda be burno en wawde nangude saare nde ha tiida be burno en jogade gonga be kawrintini gonga mo wada tan mo wada respect mo hula français vindi règlement intérieur wadi loi wallini e si tawi ko ro musibe meden dowri do hal me loi o enen mo badden tonno enen eske enen gandi loi o ko be goro yo neddo taw ko dulne tan andina adula fuwini walla faro tan andina jaburama rani o fo chondira e goddo wiya yo burani mandu loi do dalmi faculté de la loi o to université dubi jelu gonta don ha hole anda ala loi fawama e makono anda dum worano demowo andu loi salo ko gersogal toringal maydegal lukito labi demowo jellitido e andi loi o gogo ko anafigi hakkude lamudu me dowri ndi walla didi ko aneddo gere gere mojo wara fochorto ngana andi loi loi ko faculté de la loi jangere a wonato dubi didi ko wona gimmoda dodo do gesa ma do ranja faculté de o dadon dewda dubi jelo ayo taki faculté de la loi ko jelo natiro hay wodi président ji afrique di meeda natude faculté de la loi
hasi njimi di daran kono ko teori nde non neddo do alla nabiri ma jaara don do dabbudon alla illa ma o din don alla ma o din don an andi holum cibinto dal dum non bandiraabe musibe ha mi fowri no seeda ngarten e gaynitaade yewtere meedum. Fode Cissé Bouba Bande to Sintan Tunkan e Nyako Bande to Tibo no min calmini on min tijira no kandejo ba kan alaji ba onon godi jali tamaru bi he nangara kande ho hande be godi on jalijo nangara kande kono tamaru ko mo nangandu taw tawda e nangi wuduro en nangi sayre nyam yo non kan wiire nangara kande demo wiire non en calmini nangara kande kanyandi yo nangara bismillah dum non en calmini iba kande e bokare kande odo ko jali modon tamarndu ko jali modon ko nangara kande dum non on jaram e bandirabe ngarten sedare e der jubudi golle ni kaareten ni do en e mi meedi dum halde hede 2006 taw radio o ko dubi jeego yarten to affaire nde jangde gonnomi nde jangde qur'ana nde jogoraani waylu jikku sabu fiyodum jangudo qur'ana andi alla ko wiyo ko hadi ko dumani kanko ko on hadi ko rama paske gere hare ko diga lural min jonnara si alla o kima teddungal ha subama e dental a wonanni alma ta wona a lippi becce made mi wonanni alma ko dendangal yita jikku ma subama kala chaloda bom sabu wiede cierno ha gona almame bandirabe dum e do sappo yo ko dido kepto mi wiino lan mi wiira non jango ha fabi jango dido kepto ta ano andi o dum pawere ani wana wicho di jettimi ko jaburama ra ene darama wana dum wiire cierno dum ko jangudo wiire cernde jangudo e wonowo almame woni kalan gudula cierno o min jodi do ko mi cierno adla fuu ko cierno sabu kan jangini bibbe mumbe ha baawi pular jaburama na ko cierno kan jangini be mumbe pular kan wiyanobe noro ta mbo waabi biya baba do mun non no nyallua jaburama ra wiya wi im jamtan ha mbo andi ko jamtan wiire o wi dum baba dina kaawdina korodina ha o ngandiri non o ngomo woni na cierno
a neddo ko inna mu idi wonde cerno mudu wiede cerno de dum wana hunde sande kala wala hampi dore ala fofu mako bambo wana cerno sabo wodi ko ganduda wodi ko janginda jangindo jari ko cerno jangini da sirie jangini jari musu hore mochi becce de do fofu e bandiraabe ngaccen ko biiden mojjani ko dum ni mojji ayi ko jokkuden ko woni mojjani juldo dartodo habe e der jama kuldo alla ceedi do deweteedo wana alla wana haygoro si wana alla on daro e der juma habe hen min julnara eske do sajade do sukkar din don walla jumri din don awa bandiraabe ngussen dum to meden hersinima en hersini ha a falta ke wiyede bonko a juldo bay ko kay tan lutarani kay tan kabarani kay tan kabereni ngadde do e tribunal do ngudde do kala sabu hodum min julnata a min pala kama me fadan julbe sappo tan e der sare nodde njodo nde men julirde ko ma dabben kedo wo yeso be yimbe sappo njodi be dobe goro wiya ndaren joni ha goro wiya mi subima bambe dido wiya min kala mi tawri jeral be mbiya min min cali calede mbo wona alma mbo fewani tawri en jeralobe ala jeralobe pi mbiya ma bangi adla fu bangi on warano en bangeri julinne ho kan ko ko kayarani aljanna wala kan noddo en nyana jangor bo wal sama ngare mi wondo almaami modon guire dum en kersi he en kersi ta on gandu ko jaleri en ni deele funnaange do diina men ka ko jalte ni ko bay ko ka wadi lure horo nan don do to bar to haba ma halamu dum muddi dum onandu te tongo ko njammi yare boisson yare tewdi nyame isi ke di jattondire jiya bom yimbe pusa kabaji ha pale abderon o medi nande di udda ono ngango juma ran uddere isi ko juma ka weli uddude e juma ni weli uddude baro de uddaka hay hotel meeda ka do uddede ko problem uddi dum o medi nande en kessa en ngango juma ran uddere ni taw kala koy do nurre Miasat, no put dormido. Nyaga de lamu Senegal, dumio lamu Afiripiu. No betino balla ina de lurebe mbawat. Billahi, wallahi, tallahi, edo minitaji no gase jego. Si lamu dum jarima hai lural watai jumbo. Si aida njuria, kain godi sabu. Kain chaliye wallude. Paino ko kain balla rae, chagala la inelado. E moli mabe alla inelado. Be mballu, sabu ko dobe mbawi 14 de. Maxiji dobe potini galle yo moroje sabunde e bidongaje ndiyam wallahi be bawra darade sare be biya dum na iw dum watte wallahi watte julbe chapade jeego daro e der sare sada moribe nayo tirpi madamal do enen pi en bada ko be biyoko bay non ko no way ko ni pa be min ngide lurre min ngodi min kersi enen pi non kersarade hay onon lamudo mo tawere heso paske ko julbe ndengo jumaaji julbe di tan kersarani horo jiido juma meson katoli udda fi lural horo jiida meson katoli udda fi lural diine muenka o jiido be lurdi enen kan ko enen tan lurdarani mboppende lurde e hoddube de cewna en peje de cewna hakkilaji meden di de gusta neddagal meden gal de gusta valor wurde men de valor wurde di wodi wurde di jogi valor kono si tawi woni ala gacci ala hersa ala munyalla ay ti valor wurde de wi an hay si a wurani ande kono mayda lo baka bandira be njulano hanki be buri e mojjude mi andaro alla de kono ga aduna ko tarika yira ko e ko hakkil wawi jangude ko be buri e mojjude be kulno hakke kuli bakkat
mi arsa do bakkaji buri fuddi yewde do ko hede duubi sabantati do neddo daltinani jawdi mudum di jawdi goddo no nyamum waste nangude jawdele meden de gesso gal goral di addana ma bakkat a uddani de duntuma o abboyi biigal to galle goddo lerinde wendogo bappingal le damal on ne danino goddo andini nawnuno seeda gal joggi don joggali musdi on denjitori don fini chomtundungal an jogi bakkat uddu gesode made ha tiida ha wedda joggo wala jogga don bukku mum do weddi angudira gesode made chawdele beyi choni chanogol ala ko lewru wotur si juri wona lebbididi sare bunda toni o kunkande hecciri heccanki oro am mino li woppi kallo mino natu e sare ro ɓen tawmiɗi cani be imbimi isken mi wiyani o guittu alijanna de kono min tawa on damal ɗo ɓay ono mbawa nangude jawdi ha wottuɗi haɓɓa e gawƴe allah jarama ya allah yoɓɓom kulol moɗon bakkangol enen ɗum cae kewɗe gala ɗum ɗalti be imumen ɗi guilan ƴawnde ɗe fuɗɗo ta guerse fuɗɗe duggede ɓe o mba haɓɓaka walta koye jimbe e galleji janani ɗi yakka ko yakkata ɗon ko nafatama ɗum ko bakkat wonno bakkaji ɗi kewri e ma cibinta ko ñabbuji ɗi ñabbuji wonta ɗi gala dottor ɗi gala gando hay goto wawata ɗi ñawdude bakkaji gonin en gala ñabbuji bakkaji gonin ɗi pi e mbawtaɗi nabdude to allah suwana subhanahu wa taala yaafiya o wattuɗo gonden ɗo hay goto wawani huɓinade nayi mumɗi ano ñaago ala dumonde ano faala nayi ɗi kewa kono tati ɗi woni a wawani nango ano ɗaɓɓa bakkat par ce que nayi ma ɗi a haɓɓandi ɗi ñama jawɗele janane o lowre janande ano arsira ano memo jeyɗa gaariyan a nanodi sake ɗo moon a hirsa ɗon a ñallata ɗon a hajaka bo ala walla jooɗoɗa jalaɓo ɗum fof ko bakkat e lebte aduna jibina ñawji wona ɗi ñawji cellata ha ila yawmiddini docteur ko jogui gandal yo allah ɓurima docteur ko jogui gandal yo rasulu ɓullima ɓay noon ko noon wayi tinnoɗen dutten hakkillaji men ɗiye kulol allah kulɗo allah wona gude sotta kulɗo allah wona otoji hebbinta kulɗo allah warana mbamin kulɗo allah ko deƴat heewa ko muñi heewa ko yondini heewa ko acciri hakkil joga koddijo mum no to bakkat hebde bakka koddijo muɗum si a yii nelaɗo nde yaltata aduna wi tinne e koddigal alaabi jeeɗi ɗiya kono juunu ko gorol mo winode korka kala mo yo koron kono ko gorol de si wona juulu ala komo ɗimiri juulu tanmo abbiya for laabi jeeɗi e commande koddigal yaari noon koddigal ngal ɓaymo haali timmi laabi jeeɗi ñalaɗe ɗe ko jeeɗi fini weeti yo a tinno e koddijo ma e ana doga haqqi e koddigal sabu moƴi ko haqqi e koddigal ɓuri tinde wona en kawrata e kono mi haalani on ƴandi mi yiccuto ena ndaare koye men est ce que en no mbimi on ni waɗani en kersi koye men de ko kampiɗor senni ɗo diine diine ko en kerso koye men to tan lure ɗe goni to men toon haɗeji ɗi kewi angal kawral toon woni e ɗum hersinima ha mi ja hay nodinandu nammi han komi hersat ɗo mbalimi ɗo ɓay mi wiya homo luuki abere han ɗo kala uddere ni tinno ɗon oɗon jaafo oɗon jarlo ko haalni kam ɗi ko ɗi kala goni hay goto wirama ɗi gala ko ɗi goni ko gondi ɗi kalte te ko onon neli minen allah waɗi minen haaloɓe e nden tomin kalta he minen kala ko ɗo min peggotoni ɗon keɓoton ni minen ɗon min keɓatani si a yi jaaɗo mayde fusama hunuko andumo wiyani allah yurɓe fure o ɗum meɓɓata neɗɗo fusata hunuko woodi ko bo haali awa minen haaliyankoɓe ko ɗo woni kulongo ko ɗo fusata minen kunule ɗo heltata minen koyɗe ɗo ɓeydanta minen añɓe ɗo okkata minen yiɗɓe te alamo min mbaɗana wona onon kono fuladu dasino en nambaɗen ni hay hunde ko jande nde nafi en ala hay hunde
toji famdi ko Allah arsigi kamme jangde bindol ko ko rabbidi ko fi mi wadirno dum worsa kaji amurno mojjo e ammin min ko jangirde hakkille leydele janane yaadude dum woni ko tamimmi ko bindongol tamani ka mayse nani ego kalmi ko gandal danni yankagal gal waawi jangi yankagal sabu neddo janga duubi jeerari jeenayi ha sappo sappo e didi danniido mo jangani o fewjana mo dooma on fiyone danniidi jogi jawdi on fewjanama holko jande ma nde nafi danniido darni galle o janguɗo e darnani holko jande ma nde nafi danniido rentindini ko rentano ko janguɗo rutti saaki ɗum holko jande ma nde nafi awa e ndu anima jomaɓe hakkille ɗanniɓe e ɗaɓɓa jawdi ɓe ɗo goni foof e ndu anima ɗum yo Allah suurɓe reenaɓe e mbita Allah hokkuɓe jawdide ɗum ko Allah andi toon kono suurɓe reenaɓe kala cuuriɗo reena a heɓa goɗɗum keɓɗa ngala nafat tawde noon jande nde kañ ko ni watta en ni hen e toon alamana woniroyyo kono enen ñaagui nani he ko kalmi komi arta hen ko ɗum cakkitoran mini ngam waase yejireede kaari wino ni rawna kambari norɗa te ko kalanmi ko ganɗon kalan pawoyde ɗo komi haalani ha nantumi ɗum a wattata ɗum tan ko ana wuuri saabu ko kaseɗɗo gaddanmi enen pi keɗoɗen si ko kalɗa ko ala ɗo ga a nimsa ko jibinani ɗa kala noon ko kalmi mi wultata wiide min haali ɗum saabu ko Allah hokkimi mi haala ko kalmi ɗo gila puɗɗimi ko ha ɗo mi larani kaydi on horo jumde te kala ko oɗon godi kam mbason kam muñande e juume amme ɓagon komi jumani ko kono onon ji'oton ni tan ko ella e lamguel wona Allah e lamguel ɓange e jumde neɗɗo yo juuman hoɗum urtunoɗo ceerno haadi maɗo eko jumno tawaki si tambo on yaaha e nder miijo mum ne o wuɗɗino ɗum goɗɗo yi wora haal ɗin konguɗi ɗiɗi han a haali ɗi han a juumat tan mo haaltano ɗi kono hakkille mum no wawani mo ɗin waajade ɗin jumni mbo juumi mbo udda mbo udirama suudu ndu mbiri endu kasoɗu ndu tannaki ndu ko suudu hoddiro kala koddiranaɗo nattaɗa forani noon fewde a forani noon woña woñare nattintama ɗon si a fodaka peewal nattintama ɗon si a fodaka si a fodanama peewal nattinama woñare nattinama ala ko hattama ndu nattude ndu ko suudu fodore fiyano bonna nattintama si ano moƴƴina hattama yaade toon kono enen ñaagui laamu ɗum de laamu ɗum enen ñaagui laamu Sénégal ɗum tawde pittani keddiɗi ɗi ko onon tamna mi ñaaguima o balle minen to ɗe lurre jumaji giwa te o mbawa ɗumen ittude ɗe lurre jargaji balle minen giwa te o mbawa ɗum ittude caggal Allah ene laaɗo onon kalfina horo hansanal mori daroyro wiya ɓurɓe hewde ɓe kolle kam hombo paalaw wona jarga ɓen kollaw joni mbiyon ne mbaɗimbo mbiyon no mbaɗimbo e woodi préfet goto wonno manpati mi anda ittama haami maaya konguɗi ɗiɗi ɗi mbo haalnoɗi ɗin ɗo jiifam ɗo mino naɓora ɗi miɗi mino liggora ɗi ha e woodi gonnoɗo ɗo mɓoyi o moyɗi kam noddi ɗo lamdi kam woodi lurral ngal ɗo lamdi kam o wi kam question o wi monsieur Ball an heyde moɗon toon o affaire jargaya ɓeeɗa hoko gandu a mbi gandumi tan ko onon kaɗi minen hawrude mboyo mbiɗa mbimbo eyyi e mbimi lew jonde ɗiɗi yo feccere yiwato gara ɗoɗo ma mbiyaɓe koore woɓɓe kala garta ɓe ndeɗa feccere ano mbiyamen koore onon kaɗi mi hawrude feccere ɗi no ande gabbinoɗa ɗum mbaɗoyɗa ɗum ko neleɗa ɗum ko a tawno huuɓi mo jaabi kam e tuba koore ko gonga kalɗa tia parfaitement raison e woodi nano mbo haaliroy wona ɗum coglumi haalde ko gandumi tan lure ɗe ko enen mbaɗi ɗe gokken woɓɓe ñaama si en defiya gokken woɓɓe ñaama ɗum addi heege e wara en kala jawkal kal peepi en puyɗi ñaama ɗum si certificat médical ñaamani ɗuma puyɗi tente puyɗe ñaama ɗum
tawa ala fawdo ngal dental fawi haydula do ngal fawi ala nyama jawdele ndema dede piu cedu denden lurre de be dabbarani keddi kalkal ya ndum denge tampere nyagaro kala wa non ba en jogorani yirude kono ba enen be ni ngiri do be nyanta gonen on sa pucci mabbereedi on gandu ko wabbaade neddo piburi wel ba njippi an ko neddo addere an ko nyamta ko pucci siya wabbi mama njippi da nga addara goji e ndiyam kono neddo mabbida dum njippi an kanya to era ndiyam ta mi wabbi ma do wadla fu mi jotti an addo bolin ngam mi nyama addo kala ni pori ndiyam mi yara tali ko kammi wabbino aw Allah dandu e wabbede dum non bandiraabe gar sen seeda e jali jomene on sanu udda yewtere de mi salmina bandiraabe seeda on sanu.